Bandiraɓe selaɓe heɓtoɓereji jowol sare jamhira mun hande ko ñalawma aljuma nogasi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude ko toon to Washington puɗɗorɗen han noon kanko Zohan Mamdani cuɓaɗo kesso e caggal woteji bannude ñande 4 lewru novembre o wawi hande joddade Donald Trump ɗum noon men ƴeew kadi holkoɓe kaldi toon e kadi holno climat pottital maɓe wayi ko toon to Nigéria ko famɗi foof temeɗɗe ɗiɗi nogas jeeɗiɗi neɗɗo nanggama toon walla dahama toon ɗum noon ko école aji chrétien ji ɗum woni toɓɓe men ɓuuri mawnude ɗiɗo sirtuji ma en gartu joni jañoɗen hen ko musidɗo mon Amadou haalta e moɗon. Bandiraɓe selaɓe heɗtoɓe radio jowol sare jamhira mon ɗum noon guiderɗen habruji men ko toon to Washington toon to Washington hande hono kanko Donald Trump gardiɗo États-Unis kanko Zohan Mamdani ɗum noon ko cuɓaɗo yo won maire mo New York ɓe mbawi joddade toon hande toon to Maison Blanche ɗum noon ko bureau banggue Maison Blanche biyeteɗo Oval Office ɗum noon tugnade hande ko yalti e caggal nde kamɓe ɗiɗi ɓe kuccidiri e journaliste uji ɗum noon wona bowal koye nder bureau he ene wandi ko kanko Donald Trump e kanko Zohan Mamdani ɓe batti pottital ngal ɓe batti ɗum ko toñangueji e jaleɗe hakkude mabɓe ɗum noon ko ɗaminno ko walla ko sikkono wonde ko hawnaki kamɓe ɗiɗi ɓe fof tawde ko yimɓe holluɓe wonde surtout e campagne makko kanko Zohan Mamdani haaluji ɗo haalano hen haaluji ɗi en taw kadi kanko Zohan Mamdani o yehini o wi wonde Donald Trump ko fasciste e gueɗe ban noon walla wiide wonde ko Donald Trump sibabude blocage mo waɗata toon ko fate ngalu tampide New York Donald Trump anni muɗum mo jogui pour neldude militaire uji walla garde national toon to New York ɗum ɗo fof e campagne ene wayno ko ɗiɗon haalduji fof wayno ko kanko Zohan Mamdani o namdama ɗum ɗon ko ɓuuri teskirede hen wonde ko kala nde o namda gueɗe ɗe o haali e Donald Trump ene wayno ko Donald Trump kañum hoɗum finade ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko nder jonde mabɓe ɗon nde kuccire journaliste uji ɓe mbawi surtout kanko Donald Trump hollude wonde ko ɓe nannodiri e gueɗe kewɗe e kolli kadi won koɓe pamodirani hannde won gueɗe ɗe ganduɗa goto mabɓe fof jiida e goɗɗon ko miijoto ɗum noon ne jeeya hen hono kanko Donald Trump annimo jogui continde yiddude neldude toon militaire uji toon to New York e wiide makko New York ko nokku kewɗo crime anni kadi kanko Donald Trump jogade hadde won gueɗe gonɗon toon surtout ko fate e trafic gonɗo toon New York kono e wayno ɓe nandiri e gueɗe kewɗe surtout e gueɗe ɗe en jeeya hen wallude New York naaɓe surtout kanko Zohan Mamdani ko fate koddi ko fate prix ustude prix ji ɗi noon wawi wonde carburant ji ko fate kadi wallude wallude New York naaɓe en surtout en ko fate gurdam dam ustude ɗum tidgol muɗum ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Zohan Mamdani e kanko Donald Trump e nder koɓe kaldi journaliste mbi wonde ɓe dakkodiri liggudade saabu kamɓe fof e wonko ɓe ndendi ko kamɓe fof ɓe jiiɗi New York toon ɓe jeeya ko wawi wonde fof ene wayni ko pottital ngal waɗi fayida e wayno kadi kamɓe ɗi fof ɓe mbi wonde maɓe continue haaldude e maɓe continue kadi jokkodirde pour beele wallude New York habruji men ande toon to Washington e ko tugnade ko yaltande hono kanko Marjorie Green Taylor ɗum noon ko représentante jeyaɗo toon Georgia e ɗum noon jiyanoɗe balɗe ɓennuɗe kañum hoore mum dugoji makko ɗum Donald Trump kono noon ko neɗɗo teskitinoɗo ko neɗɗo kon ɓurnoɗo wonde supporteur Donald Trump e nder woteji ɓennuɗi e kadi ko adi woteji ɗin ko neɗɗo gandirani no gonɗini won histoire ko mbiyata conspiracy ɗum noon ko wiide walle ko wayno États-Unis ene jogui fedde wonde toon ko ɗum noon mbiyata ko état ji walla gonɗinde ko gueɗe kewɗe gummo toon to asman e surtout kadi wasde mo gonɗinde ko vaccine aji ɗi kono e wayno ko nder ko haali hande o posti ɗum kadi koye page makko média social lewru janvier to arondu nden kanko hoore makko o accata ligguey makko ɗum noon wi ñalawma makko cakkito wonno ko ñande 5 lewru janvier hitande ujunnaji 26 siwni noon ko Donald Trump ko addi haareji mabɓe ko caggal nde haareji mabɓe puɗɗi enen ko Donald Trump wino wonde ko ma ƴeew supportude honno neɗɗo goɗɗo taw ko neɗɗo jiɗɗo heftude place makko kanko Marjorie Green Taylor ɗum noon e wiide Donald Trump ɗum ɗo fof sibabu kanko Marjorie Green Taylor won gueɗe ɗe waɗata welanimo kanko Marjorie Green Taylor e nder ko haali wi wonde ko omo yiɗi no feewi Georgia omo yiɗi kadi nokku ɗo woni ɗo o yiɗa wonde ko sibabude hay sinno mo wawi gagnade woteji ɗi en no sibabude wonde yidde mo nokku o sibabude gueɗe ɗe ganduɗa ko personnel inde makko ne bonne walla inde nokku o ne bonne no feewi walla nokku o ne tampine hen e konngol makko kanko Marjorie Green Taylor o wi wonde ko
woteji garoji hitan ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ala fon républicain mbawi wadde ha mbasa perdude ɗiɗo woteji. Hande toon to Washington e ko continue yaltude hono ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe postuno e ɗum no e media makko social sarɗiyankoɓe jeegom taw ko démocrate en walnoɓe vidéo pour wiide wonde ko enen wiide wonde ko militaire uji ɗi États-Unis kañumen koye men potani ɗoftade kala jamiroje garoji mum taw jamiroje ɗe en ko lundiɗo lawol. Ɗum noon wayno ko caggal muɗum nde kanko Donald Trump de waali ɗum nde ɓeɗo kala ɗum nde kanko Donald Trump waɗi vidéo o waɗi e nder poste makko wi wonde ko ɗiɗo démocrate uji sarɗiyankoɓe jeegom kañumen fof no poti nanguede no poti kadi ñaawede ñaawore men taw kadi ko ñaawore wargo. Ɗum noon ɗum waɗi kamɓe ɓeɗo sarɗiyankoɓe no wayno ɓe porti plainte contre makko kanko Donald Trump toon to police gonno toon to Capitol. Ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko en wayno ko hunde ko toñangue par ce que gueɗe ɗe ɓe kaali ɗe ɓe kuccinani ɗum Donald Trump ɓe kuccini ɗum ko bawɗo wonde foof e gongira gonga kadi e tumnade kadi haralaɓe ko fati droit ko kaali ɓe mbi ko vidéo haali ko ɗum exactement constitution mo États-Unis haali wonde ko kala ko woni jamiroje ɗe ganduɗa illégal kamɓe militaire uji potani ɗoftade ɗum ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo saha joni ɗum ko poɗe ndure gonɗo kadi oɗo saha joni hakkude kamɓe républicain je kamɓe démocrate en kono noon ko ɓuuri hewde kam ko fama tan en wayno ko supporteur uji makko kanko Donald Trump sifaɓe ɗiɗo halluji puɗɗima oɗo saha joni hakkilde seeɗa par ce que ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa henne e wiide mabɓe walla wiide won sarɗiyankoɓe won ko gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi nawdemo kanko Donald Trump waɗe empêché. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Sénégal. Ɗum noon caggal nde kanko avocat biyeteɗo maître Moussa Bocar Thiam nde windi bataki walla nde wulliti wonde ko hono magistrat gonɗo toon to biyeteɗo Idrissa Diarra kañum woni président du collège des juges d'instruction pôle judiciaire et financier gonɗo toon to Sénégal e wiide wonde ko kanko e nder konngol makko e nder ko windi kanko maître Moussa Bocar Thiam o wi wonde ken wayno ko oɗo en magistrat salimo woppude hono fabra mum rokku ɗum liberté provisoire e ɗum no takkimo gueɗe tati gueɗe enterɗe ko ene wayno ko yaɓɓude wellitare makko wadde kadi gurdam neɗɗo e danger e surtout kadi salade wallude neɗɗo tawde woni e danger. Ɗum noon ko gueɗe tati ɗe ganduɗa henne kanko maître Moussa Bocar Thiam o fawi oɗo magistrat. ɗum noon e wayno ko caggal muɗum kamɓe union des magistrats du Sénégal e nder communiqué mo ɓe mbaɗi ɓe ɗum noon communiqué o yalti ko hannde aljuma ɓe mbi wonde ko ɓe kalnama ko fati en ɗeɗo peeje ɓe kanko maître Moussa Bocar Thiam ɗe o ƴeftude kono noon ko caggal nde ɓe vérifie ɗum ɓe tawi wonde ko farba ngom kañum hoore mum meeɗani tintinede ɗeɗon peeje ɗe kanko hoore makko ɗe woni dow mum ɗe e kadi ne wayno ko groupe avocat ji défendoɓe mo kanko farba ngom kañum hoore mum tinani wonde oɗo lettere mo windi walla o ɗiɗi gullitali ɗe waɗi kanko maître Moussa Bocar Thiam. ɗum noon e wiide maɓɓe kamɓe syndicat magistrat Sénégal ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ko hunde yaɓɓude kuule surtout kuule poɗɗe rewede surtout ko fati henne kadi ɗe rimɗinde kala meccal justice toon to Sénégal. ɗum noon ha hannde nder communiqué waali kamɓe union magistrat Sénégal ɓe mbi wonde gane woni ko ɓe jogui mettere no fewi surtout henne ko oɗo lettere mo kanko Moussa Bocar Thiam mo nde sakta e kadi e tawde wonde ko kala ko haalata walla kala ɗeɗo peeje ɗe waɗi ɗe ko peeje ɗe ganduɗa jaadani e aadaji jaadani kadi kuule ɗe ganduɗa denɗe ko wiyeten ndima ko meccal avocat ji toon to Sénégal ko wawi wonde fof ɓe mbi wonne balɗe garoje ɗe hawnaki maɓe ƴeftan ɗum kadi laabi kamɓen pour wawde habde ɗum ɗo e hawnaki maɓe ƴeewo kanko ƴeftuɗo o ɗeɗo peeje kanko Moussa Bocar Thiam ene wayno ko maw dañ kanko hoore makko sanction ngaji. Habaruji men international hannde toon to Nigéria e tungadi kadi journal AFP agence France Presse koɓe kaali mbi wonde ko ene wayno ko famɗi fof temedde ɗiɗi e nogas jeeɗiɗo toon dahama toon to école gonɗo toon état Niger ɗum noon ko banque hakkude leydi Nigéria e ɗum noon tumnade hannde habaruji ɗum noon waɗi ko hannde aljuma nogas go lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas go. ɗum noon e wayno oɗo daaɓe kadi guitta toon ko école chrétien gonɗo toon toon to oɗon état Niger. tumnade hannde e habaruji BBC ko haali e wayno ko ngolɗo won laawol ɗiɗigol ene yimɓe ne dahe toon to banggue rewol leydi Nigéria
e nder yontere ɓe nder tan ken wona nogasi joyi neɗɗo kadi ko jangannoɓe toon to ko jangannoɓe toon to lycéji ɗum noon kadi nanga en dahama toon ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en ɓeydude caɗele no fewi surtout ene wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde hewde wonde toon to Nigéria siftinɗon ko wona 300 neɗɗo kadi jangannoɗe toon to école aji gonnuɗi toon wuuro wiyetego Chibok ene wayno dahanoma hitande ujunaji 14 ɓeɗo fof ene wayno ko ɓuuri hen ɓeɗo fof ene wayno kadi kañumen koyemen ko ɗo joni tugnade hande BBC ko haali o dahaɓe ɗo joni ken wona 227 nangaɓe ene wayno ko hen 215 ko hande habruji men toon to Nigéria tugnade kadi habruji gumri toon to BBC kene ko famɗi fof 227 neɗɗo dahama toon to état Niger ɗum noon ko nder ko hakkude leydi Nigéria tugnade hande habruji go BBC ko windi mbi wonde ko ɓeɗo dahaɓe en waɗi 215 mabɓe ko sukaɓe rewɓe janggoɓe en 12 neɗɗo ko yimɓe jangguinoɓe ane wayno ɓeɗo fof daha ko école catholique gonɗo toon mbiyata ko Saint Marie gonɗo toon to wuuro toon to état Niger ɗum noon ko hunde hewde wonde toon to Niger ɗum noon ko hunde hewde wadde toon to Nigéria ko siftinɗon tan e nder hitande ujunaji 14 ene wayno kadi kene wona 300 sukaɓe rewɓe jangannoɓe toon to école gonɗo toon to Chibok ɗum noon ko banggue hirnangue banggue rew funnangue leydi ndi ɗum noon wayno taw nanguno ɗumen oɗon saha diftinoɓe ɗen oɗon saha ko Boko Haram wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ko siftinɗon kadi ko balɗe ɓennuɗe tan ono kanko Donald Trump e nder kadi ko haalano wi wonde ko toon to leydi Nigéria so tawi ɓe ɗalani wonde ko yimɓe chrétien ji toon to Nigéria ko tampina toon ko kamɓe États-Unis maɓe mbadda intervention ko wawi wonde fof ene wonno ko kanko gardiɗo leydi Nigéria ene wayno ko voyage uji ɗi fonna wadde toon to Afrique du Sud noon ko jonde ɓe mbiyata G7 waɗan noon toon ene wayno kanko hoore makko oɗo saha joni wawa yadde donc police woni ko enquête donc e tugnade kadi konngol makko kanko gardiɗo leydi Nigéria hono Bola Tinubu o wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni police woni o wi oɗo saha joni ene wayno ko toon to bato baɗon nongo toon to Afrique du Sud jogori ko nelaɗo makko jogori yaade toon ɗum noon ko vice président makko biyeteɗo Kashim Shettima ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗeɗo nangi ɗiɗi baɗɗe tan e yontere ɗum noon waɗi ko toon donc tugnade hande habruji BBC ko haali donc nangi ɗiɗi baɗɗe toon donc kene wona 227 nangaɓe no kay e nogasi joyo kadi yimɓe jangganoɓe toon to lycée nangaɓe yanti hen kadi attaque baɗɗunoɗo toon to église ɗum noon ko mardi ɓenɗo toon to église gonɗo toon to wuuro wiyetengo Eruka ɗum ɗo fof ene wayno ko ɗum ɗo fof waɗi kadi ari ko caggal ɗum ɗo fof ari kadi koye saha mo kanko Donald Trump mo haalano wi wonde ko so tawi leydi Nigéria so tawi bonandeji kuccinaɗi e catholique en walla chrétien ji gonɗo toon Nigéria dartaki ane wayno ko kamɓe États-Unis e mbawi wadde intervention maɓe militaire toon to Nigéria. Habruji men international ko toon to Ukraine walla haare wonde hakkude kamɓe Russie e Ukraine ɗum noon ene wayno ko kamɓe wayno ko plan goto pour ko fate ne proposition ngaji kanko Donald Trump ɗi wonno ko fate holno gari haare hakkude kamɓe Russie e kamɓe Ukraine no dartorto ene wayno saktama ɗum noon taw no saktira ni kadi taw kamɓe ni kanko Donald Trump ni yimɓe taariɓe ganda holko woni holno ɗum saktira ko wawi wonde fof e nder plan jaltuɗo oɗo saha joni hono kanko Donald Trump propose wonde ko kamɓe Ukraine non seulement won état ji won nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Russie eɓe pawi hen juuɗe mabɓe il faut ko ɓe goppa ɗiɗo nokkuji kono noon kadi won nokkuji koɗɗi kadi ɗi ganduɗa hen kamɓe Russie ɓe pawani hen juuɗe mabɓe ko nokkuji kamɓe Ukraine ko leydi mabɓe il faut ko ɗiɗo nokkuji ɓe totta ɗum Russie ɓe tottira ɗum Russie naɓe ɓe tottira ɗum Russie e nder proposition ngaji kadi ko haala hen wayno ko
kanko Donald Trump wi wonde ko alaa sago kamɓe Ukraine naɓe ɓe gussa no foti militaire uji ɓe poti jogade e leydi maɓɓe ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe jaltuɗe taw jamiraka par ce que oɗo plan en tugnata hande habaruji gumiɗo toon to Kiev hono kanko Vladimir Zelensky mon continue wide hande ne woni ko leydi makko haysindu ko ŋaccante o wawa oppude neɗɗo o wawa jabde haysindu ko ŋaccante woppande ɗum Russie ko way wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi onon kamɓe Russie naɓe ko way wonde fof ene wayno tugnade haralaɓe ko fate jokkodiral international ɓe mbi wonde ɗum ɗeɗo toɓe fof surtout proposition ngaji kanko Donald Trump no haalira hen ni ɗum ɗo fof firti wonde ko ɓuuri heɗade ko hono Vladimir Putin holno Vladimir Putin condition ngaji ɗi fawi pour ha dartina bombardement jum toon to bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Sahel habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 22 lewru novembre hitan ujunaji 20 gasi haala ɓiyen mbaali jaam ha jam kadi so Allah jaaɓi on jarama.